Aduna ko munyali endeke aduna ko munyali ay endeke aduna ko munyali yo demba endeke aduna ko munyali ay kala ko nyida e aduna endeke non ma beno kala ko nyida e dunia jibi jallo ndeke ma beno yayo ndeke ne do ene tojma e munyana moko aduna endeke adene bonanma yayo omunyana moko adona pindi ndeke ngandude ko hande hay goto anda jango ma bawo jango yayo ndeke aduna ko munyali ay sarosar tijani ratusar debo chubalo yeri mayo moyarano debele bacha bala maje yeri mami nawte futay kumbaru mami nawte futay kumbaru sare mama yeri mayo moyarano debele bacha bala maje mimi aduna ko bele jeri aduna woni tuda jamma beba wendo go saro sar mimi ko adi pewnen gondi ko men ko adi jonnen gondi ko men nganden aduna koy ko mere Pindi TV mimi dunia ko bele jeri aduna woni tuda jamma yaay beba wendo go jibi jallo jere kono ko cerna wino mamoy mamboy sekal islam cerno musa alfa suleyman mamoy mam oyi kamala jigellel job kala to mbawda yaade wali toro munyal nganda aduna koy ko munyal gawlo tan gawlo bimi jelitare dori gorko yo mota ko ele hawboy holmo noddimi Pindi TV ko yeri mayo mo yarano debele seydi saro sar gelem mimi sar kala mo yattani Allah koy wawa yettude sababu ko modi bapulo jere endeke elas gerlel job golle ma jodi pewi caggal yettude Allah ko julde rasulullah sallallahu alaihi wasallam en jetti jomiraado subhanahu wa taala dokkuden tigi ha mbawden jotta do tigi e plateau men Pindi TV ko non tigi calminirten bandirabe sehlabe wowbe hettade ayawo Pindi TV hano hanirtini wonbe diaspora wonbe Fouta awobe maya yahobe jere yahobe bireji kala hettotobe ayawo Pindi TV moni kala salminama inde mun e yettode mun
en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigi ha mbawɗen jottade ɗo yewtere men pinal hanki e hande noddi ko pine men noddi ko aadaji men noddi ko cosaan men noddi kala ko ɓiɗɗo pullo kala ɗo dillata eɗo dillirta eɗo wawi wonde kala pinal hanki e hande tigi ene bismi ɗum ɗo e plateau Pindi TV ko noon tigi kala saaha eɗen jaaha eɗen jiiloyo sukaɓe men ganduɗa woni coppi hande jaale janggo woni ganduɗa yewtoɓe leñol ngol yewtoɓe wonɓe e bureau ji yewtoɓe wonɓe e maayo yewtoɓe ɗanɗiyankoɓe men ko noon tigui jaren jiiloyɗen sukaɓe gadden ɓe ɗo tigui e plateau men Pindi TV gam yewtude ɓiɓɓe fulɓe nde wonnoon faaro men ko pulagu ken ballitiɓe dole men fi sabu lillahi ngam ganduɗa yewtude pulagu ko ɗum tigui woni sehil mon guiɗo fulɓe kala Tidiani to Sar debbo mo horɗolde Sare Niang ko on tigui artiɗo yewtude e moɗon bandiraɓe hettanen to banggue kaɓirɗe to ko Moussa Thiadwalo Matimbal ko ɓen tigui hande nangganen to kaɓirɗe to ɗum noon oɗon jaada e sehil mon guiɗo mon no gomi wiide ni kadi hande noon en jiilima kadi cukalel kecceɗe laaɓa juude ñamɗo wone e mawɓe ɗum woni Elas Guerlel Diop ko ɓiɗɗo Fuutanke ganduɗa mo yimɓe foof keftini hande e saka mum to banggue diwan Fouta tigui oɗon jeeɓa toon ayaji makko oɗon jeeɓa toon golle makko jodɗe laftude ɗo waddata e ɓiɓɓe Fuutankoɓe ɗum noon tigui hande mbawɗen yiilademo gam yewtude makko hande ɗo e plateau Pindi TV ɗum noon Elas bisimilla ma e Pindi TV calmina bandiraɓe hano hannirta ni assalamu aleykum bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e mbimami kala to mbawɗon wonde ene gonirɗon mi salmini moni kala inde mum e yettode mum mi yetti Allah noon mi juule nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en pakki kadi jaaroje manoje faade barke waliyaɓe leydi men e serenɓe leydi men en jetti kadi hono jinnaɓe men nene e baba nde wonno kala ko neɗɗo dañi e aduna e ko ronki yo yettu jinnaɓe mum so tawi o juumani ɗum noon bandiraɓe fulɓe mi salmini on mi weltanima on kadi mi salmini kadi hono télé Pindi TV taw ko ɗo e Dakaru Ndiaye Lebbu Demba lamorgo leydi men Sénégal ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullah ko noon tigui min calmitimama min juurimama min mbima bisimilla maɗo e ayaw Pindi TV ko noon tigui bismotoɗen ɓiɓɓe fulɓe ganduɗa e yewtoɓe bandiraɓe joguiɓe kolli joguiɓe guitiraji belɗi oɗon gandi kay oɗo ko sehil men guiɗo men kadi guiɗo Pindi TV ganduɗa saaha foof ne ara waɗɗo golle labɗe laftude e hoɗo Djibi Diop oɗon gandi Djibi Diallo oɗon gandi oɗon gowi yewtude yiitu ɗum ɗo e ayaw Pindi TV ɗum noon hamin mbima bisimilla ma ɗo tigui ɗum noon Elas hamin namdi hol gonɗo Elas sikki ala Elas ko suka nalanke wittiyanke windiyanke mo ganduɗa kadi ala ko darani sona leñol ngol sen mbi Elas Guerlel ko gorko mo tahoyle hawɓoy jenggi sawo hamme badom miija ko suka nalanke ɓi inne hande mo ganduɗa kadi ko yeri maayo yeri gumbayla mo ganduɗa kadi oɗo jamanu duƴƴal ngal noon wiya ko ƴellitari leñol ko on woni Elas Guerlel Diop ƴellitari leñol hol ane o fuɗɗiɗa musique Elas Guerlel tigui rigui o fuɗɗi musique ko en 2008 e nder reedu Fouta ko en 2008 puɗɗimi musique ka donɗo musique walla ka pinde tan jimɗa tigui rigui Debbo Thiouballa musique mboɗo wawi wide komi donɗo ɗum tagui ronde ɗum noon honto ƴettumi ɗum koye nder mawniraɓam holi ɓen yo Allah yurmo yaafo Mamoudou Demba Diol min ko Mamoudou Demba Tulla e takko altine gorko mo lembasa curki hono dugge dogi dombi on woni ceernam mawnam kadi mo ganduɗa kadi wiyete ko Mamoudou Diallel Diop onne kadi ko mawnam rutti kadi mboɗo jogui mawnam kadi guiɗalam sehilam kadi ko nalanke ene wiye Alassane Dali Banna koye nder ɓeɗon ƴettumi nalankagal ngal tigi Elas ganduɗa jimmo ko mawɗo mais sa yindire Elas face à face ko cukalel ganduɗa ko heewi nana yesso muɗum golle jafɗe ganduɗa ɗe teddani ɗe tiiɗani nana yesso mum kono Elas a suuɓima musique ganduɗa ko meccal ngal weeɓani ko meccal kadi musgal holko tagma suuɓade musique ko adi foof Elas tagui ɗum suuɓade musique ko ƴiƴam mum kadi ko yidde mum rutti kadi kañumne darani ko leñol ngol nde wonno haala pulaɗe ene kewi wiide leñol
so tawi nanama walla leñol heeɓi fayida tan koye ɓeeɗo o heɓata fayida makko holi ɓen waaɓe no seeremɓe waaɓe no waliyaɓe waaɓe no ɓe ngannduɗaa ɓeeɗo ko joom ngaluuji en ene mballa miskineɓe walla naalankoɓe walla wittiyankoɓe min noon tagimi ƴettude naalankagal ngal ko ene wone ƴiiƴe mam kono kadi ko yidde kadi e nder leñol e daña minne to keedanmi leñol ngol ko ɗum tagi mi ƴettu suɓade naalankagal mbiɗa ka janggannoɗo ka bittannoɗo beele aɗa continue jangde ha joni malla ka ne wayno mi janggi école mi janggi école ha kemmi classe 6e eyyi ɗum ko mi waɗɗani hen no fewi mi janggi kadi yettere Allah ɓurana kono noon e nder majjum kadi avant yam nadde naalankagal kadi mi waɗi kene wiye commerce kono noon oɗo saaha ko naalankagal ngal tan ɓurmi abbade ɗum ɓurɗa abbade eyyi tigui tigui ɓiɓɓe fulɓe nani kadi paami ɗum noon dokka yimɓe morceau goɗɗo garten kadi e yewtere he dande mayo subalɓe nana dande mayo dande mayo subalɓe nana dande mayo a yeri mayo moyarano debele sanani yeri mayo moyarano debele woyo malisajo subalɓe jeeyi malisajo Allah je e jeeyi mayo subalɓe kay jeeyi laade Allah kay itagi mayo ko subalɓe ɓe e jeeyi laade sinno wonano cuballo liɗɗi men ñametake sinno wonano cuballo maaje men ɗe taccetake yeri gonga holmo andi mayo cuballo tan andi mayo holmo andi mayo ko yeri mayo tan andi mayo subalɓe ndille bindilli suki amme koye nana yolo waabu amme koye nana yolo sayge holmo yiminimi sayge gella yali fal birom jaga yaram aram sare kanko wino kuja job kuja yeyino ndar sinamina kuja woni yumɗon manna jore mayo yere yeri mayo moyarano debele yeri yo bajata balamaje mi masar kelem tijani atu debbo mo horndolde noko fofana yeri mayo moyarano debele mi jam ko yote cubalele wuro kunta
kunta gira goti jabe ame cuballo yeri mayo Ibrahima nalla saro sar yeri holmo woni yeri mayo Dawuda Cillel Jol Seriadi Njayo Njay Jata ko fi santa Njay mane waro tit waro ragal Njayo Njay Jata yeri mayo jibi Alfa Amadou Mamandudi Samba Dembali Sambal Tinbaran Demba Jol ngari le basa churki min koy sami mi yeri mayam mi jam koy hote farbata ko ele awoy Amadou Abou Farba seri fati yeri mayam dande mayo subal benana dande mayo winding nabi nana dande mayo ungui nabe nana dande mayo ungui noku Abu Samba Diop yeri mayo directoram ardi bonnani Abu Jobo Rokunda mani tarawore mini yeri mayo fone gandela biello Jamil Jolbe Sarandoncho Dogi Dombe Nana Malisa Kananti Elas golle ma joni piwi bandiraɓe kala beltima ko noon tigi calminirami guiɗam sehilam Safiatou Sy e Mariam Balade Niang tigi hettotoɓe Ayaw Pindi TV hano hannirta ni eɗen calmina bandiraɓe kala wonɓe caggal men ganduɗa suba fof ne batti haqqillaji mumen Ayaw Pindi TV ene daara hano hannirta ni ene mbaɗa commentaire hano jettora min tedduɗo timmuɗo faade e moɗon min mbawa limtude ko o malla ko o mais min calmini onon kala min juurima on noon tigui Elas machallah yimɓe beltima holko addanma inirde diɗɗal ma ngal ƴellitare tigi rigui ko namdal kadi belgam nde wonno tagimi innirde hooram ƴellitare honto ummi ne wayno sa ƴeewi Baba Mal o meeɗi wiide orchestre makko ƴellitare hade wonde dande leñol nde wonno aduna waɗi tan ko par étape yarate ko fuɗɗorde ala noon to haaɗi ƴellitare noon rokkit kam ɗum ko debbo cubballo cuuɗiɗo leppi leydi taw kadi ko naalanke keptinaɗo ene wiye Mamoudou Demba Diolo nde wonno Allahji Guerlel rewanno koye turupaji comme Olel Fouta en comme Nangue Jamen eko way noon Allah waɗi nde jaami ha jinmi hebde hooram mi waɗa duƴƴalam Mamoudou Demba Diolo wi kam wat groupement mbiya ɗum ƴellitare leñol mbimomi holko tagui mi wona ƴellitare leñol o wi kam mbete wona jiɗɗa ko ƴellidde leñol ma mbimomi wallay ko ɗum woni darde nde o wi wadde ƴellito leñol mum ƴewata ko inde nandude e leñol ngol ɗum addanimi noon mbimi ƴellitare leñol sa nani ƴellitare leñol tan ko Allahji Guerlel woni ɗon ko kanko ɓernde nde ko kanko inde nde koko waɗa ɗon ko kanko woni darotoɗo ha leñol ngol andamo ha leñol ngol anda holi kanko ne daña ko gollani leñol ngol ko ɗum tagui groupe o wiya ƴellitare leñol guinirɗa ƴellitare tigui wadde inde mum notima ɗum ko puɗɗiɗa musique faade hande ko a yaltini album malla a waɗi single tigui rigui ko puɗɗimi e nalankagal ko en 2008 faade joni mi suwa yaltinde kene wiye ɗum ɗo ko cassette mi suwa yaltinde cassette single noon koye on démarche gonmi eyyi mi fuɗɗima ɗum nannude kono noon min cuwa yaltinde
honko haɗi min yaltinde ɗum noon nde wonno hunde fof ɓe mbi ko ma defe ha ɓenda ɗiɗaɓo o kadi yaltinde ɗum nde honko namdi ko namdi ko ɗum woni ko Allah jiguerlel suwa joganade hoore mum saka wawa ɗum yaltinde ko noon tigi toon to diwan men Fouta hol pijirloji mbaɗata toon diwan Fouta machallah hande kala fuuranke jeebɗomi hande wiyetake holi oɗo ene andi holi Allah jiguerlel ene joua concert aji to Fouta to kala e saaha e kala e waktu e kala événement ji ko ɓooyani ko tan Allah jiguerlel ummima ɓarga mo ganduɗa kadi taw jouatno toon koye lewru yawtundu ɗo ndu taw kadi o joudanno koye mawɗo leñol o hono hélas Baba Baydy Mal par ce que Allah jiguerlel joue dimanche Baba Baydy Mal joue lundi ɗum fof koye nder wuuro woto taw kadi koye podium Baba Mal taw ko festival wuuro ceerno naɓe ɓarga ko puɗɗiɗa musique faade hannde ko hol beelama mo jiiɗa hen mo ganduɗa maɗa wiya oɗo mi mbiɗa yinno ɗum e musique mi fuɗɗimi hebde ɗum min noon musique kam ɓurmi hen dañde ñalawma tan mo ganduɗa baɗɗumi remarqué taw kadi ko ñalawma belɗomi premier mom année en 2016 mboɗo waɗa anniversaire am to cuuɗi amen takoyel on tuma Mamoudou Demba Diol mo kalanmi ɗo omo ari omo heedi caggal am nde wonno ko esam ko dendam kadi ko ceernam somi yecciri mboɗo yiyamo caggal mi weltor nde wonno kanko susnatami on saaha e nder majjum programme o nde mbaɗatmomi nde wonno o heewi dille woodi wi ɓe mbiyata omo hattani walla o hattanani kono e nder ñalawma o laaɓi holno laaɓri nde wonno jamanu o fof rendi to nokkam ɗo to ganduɗa ko cuuɗi amen ko ɗon jeeyami bandiraɓam daari ñantimi ñanti dingiral ngal rutti kadi ko heewi waɗa e nder ñalawma o ɗum tagui oɗon ñalawma ha hande somi lelima so arteyam tan ko rokkatami ko welemma nde wonno sa waɗi hunde woni premiére fois a waɗi hen réussir aɗa foti yettude Allah jetta jinnaɓe ma ko noon tigui e haalama joni so nanɗam pamɗani mbiɗa bammal fiije podium jamma oɗon ɓenni jamma deftude hen o an piɗɗa ɗon holko hokkuma ngal ɗon puisal fijde e podium bammal ɗo podium bammal ko minen piiji dimanche joui lundi nde jouanmi nde joudumi koye Ousmane Hammadi Diop e Ndey Couma Dia e Hammadi Ndulalde ko minen juude e jamma goto onon concert fof onon fof minen fof ndendi e nder jamma goto ko wonno ko 72 heures mais ko podium bammal adda koye nder dow podium bammal min ngabbi min gayni deuxiéme jour o bammal uddi nde wonno kañum woni mbarodi fuurankoɓe ndeysan ko noon tigui ko puɗɗiɗa ko hol caɗele jiiɗa e musique caɗele ene heewi min ceerata e caɗele nde wonno sa woni naalanke puɗɗoroɗo mo ala moyen tout ñine fof jogorɗa ko caɗele kala air kadi koye caɗele gonata nde wonno ko naalanke haalpular way noon hande a finat aɗa woppi galle aɗa foti toon wadde hunde ala to jowirɗa koye dande ma jowirɗa koye musique mo mbatta o te musique mo mbatta o a suwa hen dañde a suwa hen yitade hoore ma wadde an koye caɗele tan gonɗa wadde min mboɗo wawi wiide oɗo sahara gonmi ɗo welemma ene wawi heɓtademi kono koye caɗele tan min goni nde wonno ko naalanke haalpular way noon ɗum tigi hélas noon yo Allah won bal ko Allah tan wawi wallude nde won noon ballal Allah ɓuuri ballal kala ka cukalel keccel foof nana yeeso ma hamin mbima tan jaggo ha tiiɗa ɗo jiɗɗa ɗo so Allah jaaɓi ma Allah yettinan ɗo noon dokkon yimɓe morceau dabɓo tan mbawen uddude yewtere nde inchallah Jamel wuro duwanango Jamel ko wuro duwanango go wuro duwanango e wuro amgo malango e wuro tedduɓe ko ɓe teddinoɓe Demba ƴellitare leñol
ugomam jelitare leñol ugomam jelitare sengo diade wuro duwanango wuro amgo malango calminane kam gale babo yero seydi jol bayo dawuda yero injolo yam jol seri ramatambuna holko weli me jammel jolbe mimi koɓe tedduɓe yayo koɓe bis motoɓe jammel jolɓe jammel dañiye ɓe dañi sagataɓe ɓe cagata ɓe dañi komanda Dawuda Cillel mimi yerimayo Tijani Ratu Saro Sar hande koy ko Pindi TV koy ne weli mimi ñene jillimi tindi fi ɗon koye jimi gorko yomo walo barak ñene risatol to Dagana oni nawi ama ciat yo e ciat walo yangini Jibi Jallo jeeri gorko yomo boke baygile balay balaje Jibi tungana mi yawta Pindi TV gawlo tan gawlo Abdullahi gorko yomo gollere goli bobel sare ala wonde yeri mayam yeri o Demba Falo Fal hoto Jamel Ummi koyle mbasa tuge dobe hoto woni wuro duwanango Futa Kumbaru Futa koyne weli Lady Cerno Samasa Morabe Cerno Muhammadu mata me kagulade kade buri jolido salam alema wuro soketi meje nyare kele waje Cerno Aliou Thiam Gandola koni mbaden jura jelitare mbaden jura goma ngare mbaden jura Jibi Jallo ngare mbaden jura Rajatu ngara mbaden jura Tijani Sar Mimi Sar gelem somi wodi ade hata Futa Kumbaru mame halore Demba tunganam enyene Pindi TV donde njimi yeri mayo moyara do tebele kele mon gala somi yeri Pindi TV mami yimi yeri mayo
Bunama Diop Sani Lamin Talo Banu Umar Diop Mbaye Moussa Dembo Banu Amadou Tidjani Yerimayo Pate Seydiane Konyene Chubalele Wuro Kunta Gita Goti Hayo Bitolaw Nabe Samare Tungele Dole Kasga Nabe Kasga Mori Baraji Madina Jaje Kodo teli mi gollere Gawlo tunganam Mbodo yewta Pindi TV Mbodo yewta Pindi TV Pindi TV nawe Abu Samba Diop Gorko yoma nguyi Tare nguyi kaje nguyi Wadani pete jeri Nyana Jabi Futa Ngarmi ko kaloya Teli mi tumde gande Wendige mali boli Maje ndende wending Maje chere wending nyele wending wele Silbe mbanji sambo Yo Allah yirmo yafo Mamoudou Demba Diol Doro kono tigi hélas Guerlel Diop golle ma jooɗi peewi bandiraɓe kala beltima machallah Pindi TV jirwi ko ɗon tigi min cabbinoma hano hannirta ni ko noon tigi a yimi directeur amen ganduɗa moƴƴo bertanɗo ɓiɓɓe fulɓe yeeso e leeso woni Abou Samba Diop ɗum noon yo Allah hokkuma gurdam juɗɗam o ɓooya ardade pulago ngu ɗum noon ko ɗon tan mbaynotoɗen ko weeli yonata hélas mbaynoɗa bandiraɓe gudden yewtere nde Allah jarama on jarama mi salmini kadi yeɓoɓe nde ɗo haalirde kala moni kala to wawi wonde no woniri mi salmini ɗum mi ñaguima ɗum kadi yaafuya kadi mboɗo lança message goto e bandiraɓe haalpulareɓe yoɓe gandu komin mbaɗata ko kamɓe mbaɗante ɗum nde wonno so tawi neɗɗo suuɓima meccal honko dartata e meccal he eyyi ɗum noon onon bandiraɓe ɓe ganduɗa ko fuutankoɓe ɓe ganduɗa kadi oɗon e nder laddeji ɗi oɗon jogui moyen ji moɗon oɗon balla hono amen balle min mbawa minenne wallude leñol ngol nde wonno so tawi koyngal ɓooye gaska tan ko jaam tawi toon e mine e nder leñol ngol ala ko woni darde amen e hammu amen sona ɗum ɗo komin kuufi hono musique ko ɗum woni komin jiiɗi ko ɗum kadi woni komin maydata ɗum noon mboɗo wiya bandiraɓe fuutankoɓe bandiraɓe halpulareɓe kala to ɓe keɗoto ngoɗo sawto yoɓe mbat feere ɓe kucca e naalankoɓe ɓe ganduɗa ko zone talaji fuɗɗotoɓe gaynuɗo o ko gaynuɗo par ce que hande so tawi neɗɗo wine walla Elas Baba Baydi Mal Elas Baba Baydi Mal ko poɗɗo wallude on ko gasɗo wallede heddi ko minen sukaɓeɓe min balle janggo so Elas Baba Baydi Mal yiyaka mbere ma woodi yiyaɓe ɗum noon tagata ɗum noon ko leñol ngol wawde wattude amen haqqille ɓe mbawa wallude min hamin minenne min mbawa wonde ko ɗum tan woni ko ñagotomi bandiraɓeɓe ko noon tigi ɗum ɗon yo Allah wallu bandiraɓe tigi ko kalɗa koko gonga on nani ko haali ko balle sukaɓe men pour avenir mabɓe janggo ko yiɗɓe musique ko yiɗɓe kadi yewtude pulago ngu hano hannirta ni ɗum noon bandiraɓe onon ɓe juuɗe munen kepti caggal on ñagama nde ballirton sukaɓeɓe fi sabulillahi ɗum noon en beltima oɗen gandi kay bandiraɓe onon joguiɓe guitare uji belɗi mbaɗi fayida e kolli e ñañoji e Djiby machallah horde makko ganduɗa nafoore ɗon gandi horde nen ganduɗon hen ko lacciri mais horde makko nde tigui ko yewto pulago hano hannirtude noon Djiby min beltanimama no fewi hamin mbima yo Allah hokku cellal e cambam tigui aɗa jooɗoɗa ko juuti gam yewtude pulago ngu ɗum noon machallah bandiraɓe ko ɗo tigui mbaynortoɗen eɗen gandi heɗano en to banggue kaɓirɗe to
ko Carta Walo ko Moussa ko Mati Walo bandiraɓe yesso haalirde ko sehil mon guiɗo fulɓe kala Tidianiatou Sarr debbo mo horndolde Saare Niang Paliba e Boubou Jeeri heddorango e molorango ko on tigui arno yewtude ɗon bandiraɓe jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hedde hen ha saaha goɗɗo so gueno o ñaawi